bandiraɓe jam hiire moɗon kadi mi wiya kadi mbari jaam Allah ñalle men ko yiɗi foof en jotti gueno on woni lamɗo laamiɗo laamiɓe en jotti nelaɗo makko tagore ɓurde kala Winndere ko en jotti jibinaɓe men woni nene baba en jotti seerem ɓe woni hilfaɓe diine aada bandiraɓe no kewɗen wiide ɓen gendiyankoɓe suusɓe sasɓe dariɓe kala saaha gam yoltude leñol muñen en jottiɓe kamɓe foof yettude Allah noon to dariɗen ɗo henna hannde eɗen ƴette eɗen coynoɗo Oumar Dor Kume ODK bandiraɓe caate kelle moƴƴe seeɗa toɗon beela enen foof eɗen gandi gendiyankagal makko e leydi ndi kono gendiyankagal makko e média kanko Oumar Dor Kume woni ɗo enna ko radio men radio Safina FM eɗen coyno ɗo Lamin Ly bandiraɓe caaton kelle moƴƴe seeɗa mi nana ko beela mo wonani meɗen woni ɗo ko radio Fulɓe hay somi addani indam somi wi Nenne Lo eɗen gandi machallah ko neɗɗo darnir leñol ngol kono ɗum foy e waade noon ko saabi ɗeɗo doole e nde ɗo darde ko sukaɓe gendiyankoɓe taw ko fedde meɗen fedde yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye moƴƴe kelle bandiraɓe toɗon beela caate kelle eɗen kewi wiide
bandiraɓe dental tamodiren no ɓooɗal caloɗen celen luural oto jalde ha hoyno koyɗe ngal gañal kono won cakkude no falmananta hay golal ñaagoɗen geno beldal beele kawrene malal mbimi elhas baba mal jompinal lotti dande eri dental o wi en ko juuɗe mbawi jungal wadde ndenten ma hen ngal ɓalal enen foof eɗen paami puccu gawƴal foftinani koyngal moni sumbane janggo belal yo accaw seeka niɓɓal paamen doto ɓurdirɗe ene manque cellal kono noon so ƴogowo yoolima ɓenni waral wadde jabbi awi wekki on kayni foyo coñal kono ñawɗo leliɗo ngakkaɗo cellal on ne hato jine cafrowo jawɗo jungal kala lundiɗo dental bandiraɓe on ma maaye tellal moññi e seeɗa minana so ɗum ɓenni en jetti Ndiaye Moussa Ndiaye mo gandanɗa hoorema so en kaali dental ngal kañum woni yumma kañum woni baaba kadi ko cukalel keccel bobo joom jamanu gorko mo ndulumaje ko bawɗo rendinde yimɓe ɓayri ko gonga moññi e kelle bandiraɓe toɗon beela duuɓi tati wona balɗe tati wona lebbi tati eɗen gandi so tawi en mbi Ndiaye Moussa Ndiaye jarani keɗen juuno e makko ni nde wonno haali hoore makko tawa kadi wona e yidde tan yo nane walla yo yeyde ala o wat yiya ko cukalel to ko seeɗen mbawi enen fof keccimo ɓurɓe hewɓe ɗo keccimo kono machallah golle makko ene datti duuɓi ɗi ɓayri ko gonga e so ɗum ɓenni en jottade Allah jotten yaade e makko ɓe fof e kuuɓal so tawi en darima ɗo en mbi dental yiɓɓe Moussa Ndiaye jotten diaspora o debbo e gorko suka e mawɗo en jii darde mabɓe sembinde en surtout ma e yummiraɓe ɓe ganduɗa hoore makko yummiraɓe wonan ɓen diaspora aɓe cembina ene kala saaha wiide yen ɓeydo nanguitade yen ɓeydo tinnade yen gandu kamɓe ko mabɓe ko hayso ɓennani ene wayno ustima kono kene goni doole ɗe wadde bandiraɓe mboɗo yinno haalde ko heewi kono mboɗo sikki ɓayri komi dendaɗo otomi wontude puyɗo leñol ko wiide Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴere mboɗo soyno noon naalanke men jontaɗo o so wiyama noon ko Mamoudou Diallel Diop to gonɗen fof enen mum gondi bandiraɓe moƴƴe kelle eɗen gandi mo wadde Hadji Sall gorko mo gamaji e gama dunde omo dari yeeso meɗen eɗen coynomo Diallo Abou Diallo mo bokke Yaya Diallo mo ɓoggel e gardugol fedde kawral neɗɗo ko bandum Adama Dia tayir mo bonnani garaji onon fof on mbiyama Allah jarama on jarama sinno ko sago mi haala ha ɓuura ɗo kono jarama e worɓe e awluɓe meɗen wonɓe ɗo kamɓe ne eɗen ñaagoɓe yafuya nde wonno kadi eɗen gandi machallah haalane yeeso meɗen bandiraɓe Allah jarama on jarama wonno ɗo ko musidɗo moon Alassane Sow mo Koundel mo radio télévision fulɓe mbi on Allah jarama on jarama kono yimɓe kono moƴƴi on ɗo mi salmini on tan nani nde daade o woni debbo mo Janjoli Sadiki Soule Ndiaye moƴƴe ngari yoɗo ƴogoɓe ko tante Sawa Samba Hamadi Gueladio mi tawi ɗo awluɓeɗo mboɗo welti hen lajal ñamdi salli gawlo ko sehil kam Samba Seydi Hamad Aljanna mais avant tout d' abord mboɗo yetti Allah namo mboɗo yetti Kadia Sakho mais mbi mo yettani Allah yettata sababu de Kadia Sakho nanni kam oɗo groupe kono ko nanmi o groupe ko mi nimsani hen de wona gorko noon wona debbo kamɓe fof kokkami respect somi naati kala wiide kam haalden fof ko ɗum kalami kamɓe fof no potiri somi wi mboɗo lumtoɗo tan mi juumon kamɓe fof mbaɗi kam ko guiƴiraɗo ɗum ɗon wiide ko Allah jogui jaam yo Allah waɗanen jaam te so yeehi ha ɗon ɓenni Moussa Ndiaye jinmi wiidema ko darɗa koyɗe ma ɗo a darnani ɗum e foos jinmi ko continent ganda ɗum ɗo ko waɗan ko dañduma ɗum ɗo ko ma dañduma ko ɓuuri ɗum mboɗo yiiɗi fedde nde yo mbatta hakkillaji mabɓe no moƴƴi lewru mayde fof siko mon fof temeɗɗe ɗiɗi yoɓe pi ndeɗo fedde ma jibin ko ɓuuri ɗum eɓe poti joɗade ɓe mbaɗa organisé wonɓe nder Dakar lewru fof piya wonɓe Fouta ƴeewa ko jogui lewru fof ɓe piya anniversaire so yonti wonɓe ɗo ɓe mbaɗa wonɓe Fouta ɓe mbaɗa ma wot hen ñawɓe ballan ɗumen ma wot hen dañɓe probléme ballan ɗumen par ce que ko wiya fedde waɗi ɗon ko nafoore ko ɗum wiyata fedde ɗum noon mboɗo salmina yummiraɓe wonɓe Europe ɓe foof ɓe Moussa Ndiaye indiri ɗo ene ɓe kamɓe fof ɓe jarama suka worɓe wonɓe groupe wonɓe extérieur min calminimi ɗumen wonɓe Fouta wonɓe Dakar hay goto min ɗaccani ɗum noon Allah jogui jaam yo Allah waɗanen jaam onon fof no potirɗon mi salmini on en jetti Allah no fewi en juule annabi makko sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen saabiɓe en e dow leydi en jetti kadi ceerno men halifa men tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba kalifa tedduɗo Madina Gounass nde Allah junnata gurdam makko ceerno Basirou Tall to Louga nde Allah junnata gurdam maɓe saaɓe juufi ko hurum leñol ngol kadi ko nafoore leñol ngol en jetti dendagal ko rendi ɗo ko en jetti kadi sababu dendinɗon ɗo woni Ndiaye Moussa Ndiaye yo Allah yoɓmo moƴƴere hono ni kadi weeɓani wonko haaletno e reñol fulɓe garen denten beto woto goɗɗen ene ronka mbeɗa sikki hande dente meɗen woodi ko woodi no woori en batti yidirde kadi en batti rentude heddi ko dente men so en denti yataw won ko nafata en yataw won ko naftata en so en denti yataw won ko mbaɗɗeten pour janggo mbawen hulede
goto men fof so hooti taw wonko nawtata taw won nawtata nafoore taw wona rentu tan ñaama yara tappodiri kelle yaha taw dente men ne gartan en gartam so yiiɗi taw ko hitande fof lewru fof ko temedere feere somo wuuri ari ma wiye ko yimɓe yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye kañumen dande ngal ɗo tabal jeeyewol caaf neɗɗo batti ligginde neɗɗo goto nani hen e gadde goɗɗe ɗum woni ko nawrade pelle men yeeso ɗum woni ko nawrade dente men yeeso wadde Ndiaye Moussa Ndiaye ko waɗi ɗo ko hunde moƴƴere ko hunde fewde kadi ko hunde nde ganduɗa ko yiiɗande kamɓe fof ɓe jarama ko ari ɗo ko fof jarama min nane mbeɗe jar noon e inde président amen Mamadou Togola fedde dental fulɓe mo yombol min ari ɗo henna e banam debbo no wiye Aissa Toxel e banam debbo no wiye Dieynaba Gadio ɓi haadi Gadio e Diallel kamɓe fof koye fedde dental fulɓe grand Yaya Diallo Moussa Ndiaye kanko ko e nder fedde dental fulɓe o jeeya ɗum noon minenne hono ɗiɗo ñalawmaji min mbaɗin ɗum min jooɗi hen ko hono ɗum ɗo min jiiɗi Allah jarama on jarama yo Allah yowon moƴƴere. Assalamu alaikum rewɓe yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye kadi weltare weeli hen enen fof hande ñalawma hande enen fof kadi weltiɓe machallah hadde so mi mbaɗa haala tan cikkumi ko ɗo mbalaten rewɓe yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye beltima hande e oɗo ñalawma go fof hande darima darde ganduɗa ko kañum jeeyi guila subaka ha nangi mur go fof waɗi ko kañum jeeyi mi wawa haalde ɓerde nde ko heewi beelama kadi ko heeɓi kam kadi ganduɗa kam mi wawa haalde guile hanki ha faade hande guila ñande dokkami programme o mi ɗanaki hande o jamma somo lenimi tan mi ɗano cikkumi eyyi Moussa Ndiaye ko bandiraɗo gorko moƴƴo yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye foof kadi ko bandiraɓe woɗɓe ɓolɓe moƴƴumo goni hen minen fof hande wayi ko minen jiiɗi yumma e baba machallah ɗum noon mi weltima ɗon taw mbawmi hande mi daldi rewɓe ñeñɓe jooɗiɓe ɗo ɓe gueɗal mumen kadi kañumen kadi mbawi jokkide hen o Naysa machallah ko gawlo ma sira o ko debbo gawlo yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye ko ɓoy ponno haalde foof min tottirin mbate junggo makko onon wonɓe ɗoɓe ko Allah tan wawi yobde on yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye hay goto mi yiyanmo jawwodirmi hen kamɓe fof ko fijirde e jaleɗe ha tengti oɗo guelongal gamaji hande wonti endam wonti famille e nder makko yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye ko yettude Allah no feewi te kadi enen mbawi wiide kadi ko ɗum ɓeydare saabu so tawi en ƴeewi ko woni koɗo hande ina aranno kono fottano ni noon ko yettude Allah yettude bandiraɓe no feewi juuti ɓooyi guila subaka enen ɗon ndendi enen jooɗi hay goto meɗen haaɓani hay goto meɗen heppani ñalande nde rewi lawol ñalande nde feewi ko yettere Allah no feewi ko wona ko ɗum mayen mbaɗ e nder doge tate yewtere nde e nder doge tate ɗe mayen kaal ma won nelaɓe woɗɓe garɓe tawti nder dental ngal maɓe gar hen ɓe garda hen kamɓene yiyande mabɓe haalande mabɓe ko wona ko ɗum noon kadi bandiraɓe ko yettude Moussa Ndiaye no feewi saabu heewiɗo neɗɗo faggi neɗɗo o ronki fandinde neɗɗo mbo faggi o e nder yontere wotere walla nder ñalawma goto mais Moussa Ndiaye ko faggi koɗo rewɓe wonɓe ɓeɗo e sukaɓe worɓe wonɓe ɓeɗo fulɓe wonɓe ɓeɗo kono tolno e duuɓi tati enen jaada e makko ala e men mbo ferguiti e men perguitiɗo e makko fof o rutto o yaafo ɗum ko joom hakkille wawi ɗum wadde wonɓe ɓe e dental ngal wonɓe nder leydi Allah jarama ɓe jarama kono kadi wonɓe caggal leydi e konngol Moussa Ndiaye sawtowol guelo ngal Allah jarama ɓe jarama ɓe jonni ñalawma o guila ɓe jiiɗi Moussa Ndiaye ɓe goppani guila ɓe jiiɗi Moussa Ndiaye ɓe jaggi Moussa noon ko moƴƴo Moussa kadi ko guiɗo Moussa ko sehil min guelo ngal wonko mbawmi settade hen saabu minen guurdi kono tolno hande komin gandude hande ça fait 6 ans komin gonɗo e Dakar min jotta ko yontere min jiwdurani sana o ya Fouta walla jaami Fouta wadde onon arɓe ɓe e onon tawtaraɓe ɓe min mbiyata moon ko Allah jarama on jarama on beltanama yo Allah yommon moƴƴere man jaadi takkusano rewɓe awluɓe nanɗo ma won koɓe gaddi hen ɗi salli asɗi bamen salli bugal nanɗo ma won ko addi hen Mamoudou Diallel Diop gorko mo takoyel nanɗo ma won ko addi hen Nenne Lo koye mawɓe dental ngal nanɗo ma won ko addi hen Yaya Diallo e mum coko e fedde kawra neɗɗo ko bandum ma won ko addi hen Alsan Soye Abou Diallo
groupe kawtal gonga Allah jarama on jarama ko wona ko ɗum Allah jarama on jarama banimen debbo Kadja Sako mo ganduɗa en ñalli e nder galle o haɓani en o heppani en o ambani en o lomani en o sisani en o yañini en o weltini en o udditi galle o ɗo neɗɗo tourni foof sikka mata woni koye nder suudu muɗum weeɓani e Dakaru kadi weeɓani e neɗɗo Seydi Sakho golle ma jooɗi peewi somi wonno gawle min guila ngal mbeɗa wawi latade gawle ma kono Allah Seydi noon ko toroɗo yumba mum noon wadde Allah jarama on jarama rewɓe fulɓe yontaɓe golle mon jooɗi peewi on beltanama ono ummi ko ha Mbour won ummiɓe ha Fouta wadde bandiraɓe Allah jarama on jarama e tongo ɗo koko ɗeɓi hirde boni foof ne amin jinno innito e inde muɗum wiye min mbiyetemi ko kaari tongen ɗon taw ina yawi raɓɓidde e nder hen garten totten gorko gawlo o wooda ko addi hen totten boni fof aada ko addi hen bandiraɓe Allah jarama on jarama mataw ko ɓeydude hen seeɗa tan saabu jomum en haala ka kaali enen en mbawa haalde ko ɓuuri ɗum ɗon ko yettude Allah e yettude bandiraɓe jooɗiɓe e tawtoraɓe oɗo kikiɗe goto hen foof ɗo ummi eno ummori en jetti ɗum eɗen ñaagono ardine e dow jaam yo hotirno kadi e dow jaam sikki ala ñalawma o ko ñalawma belɗo en ko ñalawma leñol ngol tawde ko Moussa Ndiaye jeeyi ñalawma o paamon noon andude onon yiɓɓe Ndiaye Moussa Ndiaye yiɗɓe Hadji Sall Guelal ngal Gamaji yiɗɓe gorko mo Kulel Jaam Sonko mbiɗa wawi wiide ko min o wallata saabu ɓeeɗo e sukaɓe duuɓi 16 hande minen gondi alarba fof minen kirdata alarba fof de kalan men wona lewru fof ko alarba fof minen kirdata ha nangue ha jonte lewru min leli o wadde ɓeeɗo kala ko kalɗon e mabɓe way kono min ballaton mbeɗa andi ko wona e mabɓe Moussa Ndiaye yo Allah juutnu balɗe yo Allah moƴƴin battanɗe mi yetti kadi 88 en 88 en mataw nanɗo de nenne lo en kadi ko rendaɓe golle ko rendaɓe liggey mbeɗa yetta ɗumen ha no fewi e jiknaɗo amen mo ganduɗa wona haasido o Oumar Doro Koumi kala ɗo yi goto e amen ma waɗ ɗum tette ma wi ɗum ko mbaɗɗa ñanden ko ni mbattata ni mbatta no hande en saaɗi e mawɓe men waɓe noon yo Allah juutnu balɗe ɗum noon Allah jarama on jarama min mi wona bawɗo haalde no fewi saabu joom haala en ka kaali gasi onon suddiɓe rewɓe ɓene kadi yo Allah suur on saabu hande en jii ko kewe aduna o yo Allah suur on kala noon mbo Allah wirta koko wirtoto yo Allah suur on ɗum tan ñagotonomi Allah jarama on jarama mi salmini on goto moon foof inde muɗum e yettode muɗum hande noon oɗo ñalawma ko ñalawma weltare kada ñalawma kadi arti bandum eɗen mbiɗe wawi wiide hande darde en ɗo henne koko tiiɗi kono noon en jettat Allah jaren Rasul sallallah alayhi wa sallam nde wonno so julɗo jumani ina hani yettude Allah o mana Rasulullahi sallallah alayhi wa sallam o yetta Allah sababude ko kanko tagi windere nde kono o mana Rasulullahi sababude makko windere nde tagoya ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin hande darde men ɗo nde hande woni 3e édition woni hande duuɓi tati hitande foof koni watte dental ngal hawra ngara ɗo en kalda ko moƴƴi kalda ko yooɗi ko dilli fof noon ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole hande dilni en ko Ndiaye Moussa Ndiaye ɓe mbi noon cukalel so laaɓi juuɗe ñamto koye mawɓe hande so tawi leñol fulɓe mbawi darade mbaɗa dental yiɗɓe Ndiaye Moussa Ndiaye farba won ko haali joni wi haalanam tan ɓe jadata e ɓe gonduɗa janggo mi haalanma hol darde ma janggo e leñol ngol haali wona ko noon mbiɗa donc ɗum firti wonde ɗum ɗo hande vraiment ko exemple rendinde ɓiɓɓe fulɓe duuɓi tati hande te ko sukaɓe goto mabɓe fof ko hande ɓuuri weldide goɗɗo ɗum ko yettere Allah hande a rendini ko ganduɗa ɓe ganodirano ganodiri hande teddugal foof ɓilima hakkude neɗɗo e neɗɗo kadi fof ko sababude ma Seydi Ndiaye kadi ko moƴƴere ma tolni ɗon ndeɗo noon ɓe mbi noon jibinande moƴƴere ko yumma e baba kono fullo e fayida o ko neɗɗo yilonto ɗum hoore mum daña kono noon oɗo fulla e fayida ko an dañan ɗum hoore ma ɗum noon mi yetti dendal ngal wonɓe ɗo ɓe foof onon fof kon ɓiɓɓam goto moom fof ne yittodimi gueɗal ne yiɗimi kono noon kanko mention spéciale e oɗo Ndiaye Moussa Ndiaye ayi ɓiɗɗo sa teddini jignani ma kala poɗɗo jignade ma so tawi a yiɗuma teddinde ɗum
omo yiɗimo omo horsinimi omo teddinimi omo nafimi kadi somi haali ma won heeɗiɓe walla nanɓe walla yeɓɓe oɗo vidéo mbiyami haali gonga te ko gonga ɗum noon yo Allah jurnu balɗe moƴƴina battane ono fof on duwanama kono hande dandam ɗo koye darde dendagal yummiraɓe wonɓe e dental yiɗɓe Moussa Ndiaye hande kala mawɗo mo ganduɗa ne wawi jibinde on darimi ko e darde mum wiide on emin ñaagui Allah sago guiɗo e sago gaño foof yo Allah rokkon sagoji moɗon yo Allah jurnu balɗe moon moƴƴina battane moɗon ayi haɗata mayde lelaɗe gaska mum deeƴa ko woppude donowo bon hande hay so tawi min cuuɗima leppi leydi emin gandi onon ɓe min ɗacciɗoɓe haqqillaji amen ne deeƴi haade oɗon nangodiri oɗon jiɗodiri saabu Allah kadi oɗon ballodira saabu Allah ɗum ko yettere Allah donc kamɓe fof ɓe mbi eɓe duwono on ɓe mbi yen battani kadi duuɓi kewɗi gandon emin yeeso mon emin caggal mon ñande fof emin duwono on ɗum noon an Ndiaye Moussa Ndiaye an andi ɗo jiɗɗa yettade yalla tinɗon babuyam saabu ko danduɗa ɗo ko wona seeɗa koko heewi duuɓi tati ñande fof ine ɓeydo hewde ɗum ko yettere Allah no feewi en jetti kadi posɗe men ɗon caméra o hono Oumar Dodo Koumé min ɓoydi mi wiyatamo mi haalta meccal ngamin dendigal no komin sehilaɓe ko heewi nana ɓiɗi hakkude amen ko heewi kon ganda ko suuɗi e ko feeñi ko sehilam ko guiɗelam ko fof mi yetti noon kamɓe ɓeɗo tato ɓeɗo walla nayo walla joyo woni saawi kamɓe tato woni guelongal gamaji woni Ndiaye Moussa Ndiaye woni oɗo mo ganduɗa ko Alassane Sow Lamine Ly e oɗo mo ganduɗa en ko Alassane Sow ayi min ɓoydi wona radio télévision fulɓe rendinimi e ɓeɗo gila Jamono FM gila nden kamɓe koɓe sukaɓe eɓe jiiɗimi eɓe korsinimi eɓe daranimi ha ɗo joni min jeehi kadi ha min duttima kadi emin kawri génération ɗum ko yettere Allah hande mi wi nane oɗo min hankadi mi watti mi natta ɗo yaade ko wayni haade mi yecciti hen mi salminiɓe haadi gaajo minen gonduno kono noon komin artiste uji ko ni Allah waɗi min ɓi labba kamara ko minen dendiraji donc ko sa yeehi ha woni artiste tan hankadi hay ɓiɓɓe ma hay taniraɓe ma a jahat ha oɗon kawra hande oɗo kadi ko miñam ko fofofam ayi hande joni machallah ɗum noon ko mi wawa haalde ko woni hen ko foof ɗum ɗon tan beele wi o duwono on tan dal mbiya amin. Assalamu aleykum Fuutankoɓe. Assalamu aleykum ɓiɓɓe wiyoɓe mbimi wime wimami caggal ne jettuɗen jomiraɗo joom baɗe bawɗe lamɗo lamɓe mo lamɗo mum wodani o gonnoɗo guila nde hay hunde wodani nde sogli andede nde o tagui ɓurɗo windere ko sababude on taguen wodde en jetti rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam. bandiraɓe Fuutankoɓe en jetti Allah no feewi en jetti Allah laabi kewɗi holko waɗi mi wiide en jetti Allah wonko Allah rokki en hayso wonɓe o rokki ɗumen heewani sabu gila Fuuta wiya Fuuta en meeɗa ŋakkorede hono ɗeɗo gueɗe nde wonno kala leñol ne jogui waɗa enen waɗa men ko jokkere enɗam Allah yettama noon fuɗɗunoɓe ɗum ɓene mbawno yaade ko rewi caggal munen ko woofa lawol munen kono Allah dandi nde wonno neɗɗo kala ko wone ƴiƴam ma ɗum woni ko battinte e ɓesgu ma ɗum woni ko keɓɗen ɗo hande ko Tidiane an yo Allah yurmu ɗum yaafo ɗum ko kanko wiyatno waɗi addi haali kono noon ko golle gadoto haala wattindo Ndiaye Moussa Ndiaye min jettinima Allah e oɗo ñalawma aɗa hande hono oɗo ñalawma nde wonno neɗɗo sene wiya hunde foof ala ko fotanimi ala no potata e guite bande en an nde wonno aɗa nangi bande en nde ñalawma ma o naɗɗo ɗo fof andi an kam ka nangunoɗo bande en gila hanki taw hande ara en andi noddude ne weeɓi ko noddude note ɓuuri sadde kadi ko notti ɗo ko fof ko waɓɓe fayide ko ɓiɓɓe waɓɓe fayide ɗum noon so a heeɓi on ñalawma hawnaki en jetti Allah noon en jetti génération Fuutankoɓe hande nde wonno hay goto e mabɓe yejjitani ko tawi ko awluɓe ne kewi wiide so tawi a woppi ko tawɗa goto fof so nawi ko mun tan an a telat enen noon en telata nde wonno goto fof ne fasni bam mun
goto fof ne yiɗi ko woni ko ɓiɓɓe rimɓe ɓolɓe jooɗiɗo minenne kadi min jetti Allah saabu jinnaɓe amen ɓe wonɓe kawruno yimɓe tiɗɓe suusɓe sasɓe hane mbasoro ɗumen so tawi haalullaji mabɓe kalama e téléji cikken koɓe wurɓe duuɓi kewɗi ala taw koɓe golluno ko tan yooɗi nde wonno Farba Sall wi hewde duuɓi wona e judde balɗe jeeya saɗa yaara e temedere hitande a gollani hay batte sa ma yejjitama saɗa jogui duuɓi noga saɗa wonde golle tiɗɗe an aduna pirtotto yontidaɓe fof ƴewduma faaɗaɓe ñembuma albarka Allah noon albarka Fouta albarka Allah albarka sababu Ndiaye Moussa Ndiaye yo Allah junnu ko mako nde wonno hono ma en so keewi tan génération men o tiiɗat hono ma en so keewi tan leñol ngol dañat ko farnori kaalowo goto wi haalanam hol génération mo joguiɗami haalanma hol leñol ngol dañoyta so tawi ko hono oɗo génération joguiɗen ndeke en kulani leñol ngol dañoyta sabu ko ni tan woni ko Fouta waɗanno ha fooli leƴƴi keddiɗi ɗi gila eɗen mbiya nama ndiru ko tugguno gila jarali Sidi Amil ha yetti lamɗo ceɗɗo galam ha yettiɗo wiyete Jammi Diara nden ko état wonno mawɗo mo ɓiɓɓe Fuutankoɓe kalfuno woni ɓen jambareɓe rufnoɓe ƴiiƴe meeje munen gam leydi Fouta yo won gam Fuutanke yo dat gam pulagu yo mawnu so tawi hande ɓe ƴewtidima wurɓe ɓe tan maɓe tawronoɓe dañama mboɗo heewi wiide kala hinde nde natɗa e nder fulɓe cikka ko kañumen golli ko yoɗata e Fouta ko fof ɗum noon wonno ko weltare tagui min haalde komin kalata ko kadi ɓi fullo ala ko weeli ɗum so wona pulago alay saago somin darima ɗo hayso tawi min jiɗano haalde min kaalat saabu koye ƴiƴam he woni ko kalnomi nani ko neɗɗo kala ko woni e ƴiƴam mum ɗum woni ko battinte ɓesguji ɗum yo Allah junnu ko Fuutankoɓe ko yo Allah junnu ko Fuutankoɓe ko alhamdoulillahi rabbil alamin allahumma salli ala seydina Muhammad kewmi wiide ni hayso dingiral ngal gasi hande ko woni hakkude men ko ɗum wawa gasde dewle dañama hen ɓiɓɓe jibinama hen guinnirama sehilaɓe dañama hen bandiragal dañama hen ɗum noon ko ɗum wonno fandare nde hay sen belama hande eɗen mbawi uddude dingiral ngal ko wonno fandare men ko en keeɓi ɗum noon bandiraɓe caggal yettude Allah noon e julde nulaɗo ko yettude jinnaɓe men ɓe teddinirɗen hikka duttuɗen ɗumen teddugal holko tagui e ruttudeɓe teddugal tagui e ruttudeɓe teddugal koɓe gonde men e nder dingiral he ken sukaɓe sahaji sugane tato kono noon eɓe goni e nder dingiral he won haaloɓe wonɓe kalata won wonɓe e nder dingiral ɓe ganda hewɓe maɓe ganda yummiraɓe wonɓe e dingiral ɓe kono min eɓe nodda kam less eɓe mbiya kam Ndiaye Moussa minen emin belti on emin belte moɗon wonno min goni ko France emin jeewa ha ɓurti ɗo min jooɗoto e saluji amen emin keɗo jewte moon toñodiral ngol emin keɓoɗo emin jala ɓen noon sen cuɓima hikka en guinniriɓe pour ruttude ɓe teddugal ngal ɓe mbaɗani yiɗɓe Ndiaye Moussa woni Mama Kouroussouma Harouna Sada debbo mo gelleje birom Demba Dogo sen duttimo teddugal ko hunde fonde wonde e wondude Mama Huley Kadji Cukel debbo mo Sadel Mama Diaray Sall debbo mo Sadel e wondude Mama Jengu Mehe e wondude Oumousi mo kewmi wiide Oumousi la Couture jeeya ko gelleje birom e wondude Mama Diallu men malla Mama Kadja Sow e wondude Mama Penda Harouna debbo mo Barkatu e wondude Mama Thialel debbo mo Barkewi e wondude Polel Gawlo debbo mo Kanel malla nawtama gelleje birom e wondude Dieynaba Salli mawɗo e wondude Mama Nene Lo debbo mo Aram ganduɗa ko animatrice international tawetede hande e nder radio télévision fulɓe son kaali Nene Lo noon en majjara nden golle tiiɗe golli e nder finatawa meɗen wona guila e mago ɗum noon en jettimo en jarnimo bandiraɓe so en teddiniri ɓeɗo rewɓe horko ƴerenaɓe Mama Kouroussouma Harouna Sada nuli ɓi Farba Salli SECK woni Demba pour yo ar yettina teddugal ngal ganduɗa teddugal ngal horko ƴerenaɓe fof ƴetti mbawi ɗum e yiɗɓe Ndiaye Moussa totti ɗumen mbi ɗumen vraiment emin kollima weltare wonno ka ɓi amen aɗa teddini min aɗa wonde amen guila e dingiral Farba Salli ha cosɗa dingiral maɗa wonde amen jamma e ñalawma so on ñalawma yonti min ƴetta e ɓesgu ɓiɓɓe Farba Salli eɓin gandi yiddema e Farba Salli e korsama e Farba Salli min nula ɓi Farba Salli SECK yo ar
tawtere ñalawma o hollita e denndaangal ɓiɗɗo horko ƴerenaaji woni debbo e gorko suka e mawɗo teddungal ngal mbaɗanɗa min yaye Moussa minen min duttuma teddungal yo Allah sellin doole yo Allah yoɓɓe moƴƴere kadi oɗo demba salli oɗo demba farba salli enen fof ɗen ndaara émission makko ɗi waɗata DGTV kala ko neɗɗo hooɗano e farba salli SECK malla wonto farba salli SECK fonno yettinde mission mum yettinani ɗon jagge e demba farba salli enen fof eɗen gandi ko suka tokos ɓadinoɗo bamum kadi kala ko baba farba salli joguino nana yuppanimo hoore nde enen fof eɗen gandi wonko jogui ɗum noon eɗen jettamo eɗen jarnamo eɗen duwanomo kadi vraiment leñol ngol fof ne wattema haqqille kadi leñol ngol fof ne duwanoma ganda ɓen keedi caggal ma won noon mi heewi wiide farba salli o mayani o wirni woni mayɗo ko mala gollani rendo mum kanko noon yonta garɗo fof ne wawi haalde haala ma ɗum noon min jettuma min jarnuma kadi emina caggal ma wona ɗum ɗo ko yettude dendagal radio Safina FM radio Fulɓe FM en jiiɗo bani men debbo Aissa Wane ummi ko radio men Pindi TV eɗen jettamo eɗen jarnamo kadi eɗen duwanomo eɗen jetta Oumar Doro Kume kaw men kono noon mi yetti équipe ɓe ganduɗa liggottoɓe Ndiaye Moussa guila min puɗɗi ha ñallangal hande bandiraɓe rewɓe tedduɓe Kadja Sako Bisou Dia Coumba Kayen Hadiza Djiggo en Dieynaba Djiggo en ɓe ganduɗa Dada Niang en Beya Niang denɗam sehilam vraiment onon fof mi yetti on mi jarni on Amadou Mangane mo ganduɗa guila min jaaray 7 ans minen gondi ha ñallangal hande minen guurdi minen mbaldata jamma e ñalawma subaka kikiɗe koto kadi ñaaguimi Allah tan kadi ko yo mayde serdu ɗum on ko woni hakkude amen ko tiiɗi mi yetti gelongal gamaji saare mo ganduɗa sak hitande ene ƴetta doole mum e balle mum fof ene waɗay ñalawma yiɗɓe Ndiaye Moussa mboɗo jarnamo no feewi mi yetti noon bandiraɓe yiɗɓe Ndiaye Moussa onon fof mum cok salmini on mi juurimon Mamou Diallel mo ganduɗa ko nalenke international ene wonde men jamma e ñalawma suba kikiɗe kadi ko mbatta ko yiɗɓe Ndiaye Moussa ene jiiɗi ɗum kadi kamɓe fof hande sa yiye ɓe mbatti reftude jimɗi maɗa soɓe namdo saɗa ara won noon haydara min mbaɗananima ko aɗa teddini min tan kadi aɗa wona amen hirande fof aɗa waɗana min ko belɗa aɗa weltina pittali amen ɗi en jetti noon rewɓe awluɓe Mame Sira Gawlo en debbo mo Nabbaji en jetti bandiraɗo debbo so wiyama ko ɓi Mamadou Abdoul Seck fetere jeygol ɗum noon on so jarani kemɗen kala haala muɗum mi yetti bandiraɓe fof